السلام عليكم جرنال بيمي كومي أدام ما دونكم وني دفتر باز مجيدا دونكم كو كدي كو تجاني انكوجو دفتر تجاني انكوجو بيتي رب القاسم وكد كو مقدم تجاني وكد دبيتو يما دفتر لي بيتي الأجوبة المئوية الأجوبة المئوية دي كدي كم حالك ميغو إن مير du mako jeedi do reena qur'ana min nugo do mi no wawma no wayi on addande hayyon mi haliral belel fitano honono o waji dowto o ko belel fitano mo halta min ko mi hali ko e destiny tay be do non be halbe dum on buraabe andude sotijan on buraabe andude ko woni defte tijane kono ngam addata ko riwi be do ko hali ko salminam min nam waawo waama addande ko woni def tawino a lando sanad ya landoɗa ɓen ɗo ya landoɗa Salahuddin walla oɗo Bilqasim oɗo ƴeewa honto ɓe tawete ya landoyɗaɓe ton honto sanad maɓɓe woni min komi tawi e defte ɗum mi waawi on addande salamu aleykum assalamu aleykum ceernajo a salmina nama siɗa e jaam wiɗa صلاح الدين ودو بويال كون انا دليل وانا دليل مين وي نومو كانكو حالنو كانكو مين نانونو حالا وي شيخ تيجان وانا دو جيدي دي ريني قران مي وي مونوم مين مي تاوي دفته انا وني دفته كو دو ماكو جيدي كانكو نون ادده كو ريوي دو مين نومي اداني مو هوليما اي تيجاني انكو به دو نو اي دفته مابه مي يالتيني مو دفته مي وي يومي لير مي ليراني مو arda do ada wiya Salahuddin boyal so boyal dum won dalil ma wonde ko boyal ko jibina dum do wana dalil wana dalil wana dalil kanko kam yo addu ko labbina mo ko hali ko mi hanno odo ko belan fitan mo halda dum do wana dalil wonde Salahuddin wana boyal ko jibina walla wi dema o yaltinama e lawol tijana hol yaltindomo o yaltindomo ittedemo e khalifaga ngo ɗum woni yaltindemo salminama alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dental l'islam dental julɓe dental ahlu sunna wal jama'a dental findinoɓe dental jertinoɓe dental walloɓe dental andinoɓe on calminama no fewi on beltanama toɗon mbiya kadi yon jokku golle ha woni gonga e wasiyade tan ne muñoton ko wiyete ƴettoje ne muñoton ko wiyete kuddi no muñoton ko wiyete hay kure aɗan tan sinno tan kurel tan ne kure ne avaytuno tan e whatsapp uji en keɓanno baluji gulɗi kono ko muñal tan nde tawno ko docteur cafrowo way noon saɗa safra addanama neɗɗo kangaɗo aɗan kangaɗo ɓuuri wurtede fof koye cafrowo muɗum so yiiɗum tan seyɗano o artat ɗum noon an cafrowo noon ko an maitrise ɗum ganda mo kaɓata o way noon ganda tigi rigi mo kaɓata o way noon alay saago joomum muña hen no fewi ceerno Hamadine Bara weltanama no fewi e weltanama vraiment darde ma no fewi haala ma no laaɓi machallah ɗum tagui kaaloo gonga huulata sappoore gaño huulata fof nde tawno joɗiɗo e gonga sa huuli tan firti matawan ko kalta ko tiɗanima aɗa andi vraiment ko mbiyata seydi nour ko sikkata ko yennoro kono gonɗa koye walludeɓe kadi mballorta kadi ko yimɓeɓe fof nde tawno kamɓe neɓe mbayi e safal ɓe ni hono no mbiruɗa ɗo joni hay sinno woɗeɓe gaari ina tacca e maayo min kam woɗeɓe tan mbiyata mi wiyataɓe sarifaɓe ni
ina tacce ina jalaye lana kambe kipo to kiyace jamaa be jabba hen wiya be ganya gile be leppude en ji hay rondo fo be otoji min mi hay hay rondi be otoji ngari tane auto arta yetti chauffeur o nyifi yimbe nangi auto ina ciuta dum bi auto be mata leedi ke musi mi hen ko wadantebe non be cikkar ko balebe fof mbayi non balebe fof ngoni maccube mabbe kono ala ina wadi hen balebe ganda horma buri be rimdude kambe jolbe oteji mabbe wala kambe yabbobe keeci woni yimbe be na wadi hen be ganda horma buri be rimdude labi teme didi eh kono fof e be cikkare non ko fof cikkare ko fof kadi be cikkata ko fofu way non kono wallahi won be ganda horema sa halni dum en halulaji baaji non sa renaki nyande hen gradement fo mo jogida jippinti dum e leedi a fiyata ha ganta sarifagal fo no fotirno no dum yew jokku golle ne feewi kinno don tan ne feewi yallo ken famde yallo famminen sunna muhammad sallallahu alaihi wasallam e sona dum kam gare kam yallo wi ne la dal wi ana radiya wiri wira da diya yeruji sa yam ya wani gaddiya yeruji gaddiya ga henne o do kay wayinani o kay yehi noto o kay yehi noto te yeruji din gaddata di fof ben nan Allah jangti be ko ya alquran te an ko nanguda do henne ko haysa yi to der bibula to wada do atawta dum to haysa udditi romaji atawta dum to haysa yi journal te fm atawta dum to ngara tan non biya do hokka yeruji be ngara da warba ben ko Allah jangti dum الله أكبر كجيدا ترنو نوجه رمس السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دنت السنة إسلامي كون شلمنا ما نيوران هني أجانا ما جو مرا سبحانه وتعالى جامي كيسال كم بعدهم وندفوف إن غرتي دوين هند دو دونغون دن دونغون دن كويتر فنتويت كم نبانا دن وارد برامج رهانكي من غاتو دوين كطلق بين دو دو تلو فوتن بسيط إبراهيم جالو ياته هند كمار دي 10 أكتوبر 2004 ون كو أدي دوين كو فاتي محمد الحافة هاي بشير ندوم أو باساج من غان حالك كال دن كاين هول تفاولين دوم جون نجي بني دون أوجو جي مكو دي دين جاي أكو درس هي eh ko di don garan den hande den labbina don ha laba no biino den ni inshallah den garan internet o so tawi neddo ne janga dum il faut ko jogo hakilantagal wawde wadde des recherches donc yilaade ha ganda exactement holto hala fudi holi kalo holmo hala sa o ko don baawata labbinde gede de ha ganda hunde de ummel ni wonare jetta hala tawa anda kuddudo hala o donc enen ko pullo fuuto waddi do en hala ka en addi do deftere nde en jiidum donc en kali ko faati ha mayre hanki en kali bindudo de yow kondo jibina en bino jibina ko dum do kadi 12 juin en 1958 donc dem gandi inde makko kanko yete Salahuddin ibn Tijani ko misranaaji joni non au passage wondo hala hen wiya en certain Muhammad al-Hafiz ene wayno pour dum do kadi yubitinde lawol gol ittinomo ene wiyatono kadi e dum do en l'an 2000 donc 2000 hitande 2000 ittimo de o yi o soso lawol makko kanko hore makko wadi zaviye makko et cetera mo jogi joni say disciple donc rewbe makko ne wawi ni taw kanko fullo fuuta gardo e nokoy mabbe o jeya joni non en badino recherche uji ganduden kam jiiden kam eden gandi ni wana dum do eden gandi kam Muhammadul Hafiz en ko dido en fuddinoma dum halde Muhammadul Hafiz dum do Muhammadul Hafiz al-Misri firti ko Misri yanke voilà e Muhammadul Hafiz shingiti arende on ko shingiti bilad shingiti won murtani hande o do kodado on wiyasno bilad shingiti woni leydi shingiti voilà ko non wiyasno o départ hade dum do kadi l'ère moderne ari hokka inde mum watti wiyede murtani voilà joni non enene ko e men nationalité men ko nationalité murtani koddo non dane mayo fof
omo jeji to yenne ga to e ga parce que dum do woni notre environnement ko adi dum do kadi himbe tartino ko daade mabbe en kedi kodi worgo be en kodi rewbe worrewo dum don diran tout dum do kadi la dum do donc Mauritanie ari no l'indépendance France ari serni himbe be o itti hen walare wadi Mauritanie o itti hen walare wadi Senegal tawa e do ko kanyum gurdno gila lasli et donc l'environnement mo kodno kadi men jidi be cieru dum be badi be ga mustana be dum do pour feccude yimbe anade pour ussude dolu men dum non fukati yimbe battu dum haggige dum ala bad dum sona colonisateur pour essayer de nous diviser ha yimbe basa jogade dole anande e basse dum do topitade no fettu kadi ngurna meju men certaine e batta yide woto ko mustana jo ga ko Senegal naaje alors ko onon fo gumbi don ko tanirado goto e jartirado goto kodno ne dane ma e heko ni ngurdum don ko adi anande dum do les étrangers ne garane bada on coloniser ne bada on traite négrier ne pigira on ene etta on en jeyo on no laade salak ni ne jeyo ne batta on dum do hardeneji mo gorto gon don hardeneji ko balel gonno eno mon ni et cetera ko mon jeyano batta den wiide o hardane bi dum do des trucs comme ça ada jatto kadi dum do en américain wala ada jatto en antillais wala trucs comme ça taw fof jeya ko diaspora kambe fof latli mabbe ko afrique nabe ko do be gujja be nawa wala be forsa walla be mbada e laade salan be jaha be jeeya walla be nawa be jeeya bangeji goddi dum do fof neddo faama dum so neddo faami dum ma wodda vision goddo mo jiida taw jiida e wiide o ko hardane bi kaari walla des trucs comme ça c'est pas iné voilà joni non ko adi fof ngannen d'abord pour ettude document feli sada hala hen so neddo yindi biographie woni hunde ko faate ngurdam neddo o windi dum so windi sada hala dum do kadi biographie o podda addude ko bindudo biographie o so fini kanko fini so hali gong kanko hali gong voilà ko non podda yarude joni non biographie ko faate dum do kadi Mohamed Al Hafez o windi dum ko un jeune qui n'est pas du tout dum do haymin kaldo mon do min hecim jibinado 1979 aux États-Unis ko États-Unis o jibina donc on ngandi holko ni États-Unis woni dum do kadi Amérique mo biete non voilà o jibina ko 1979 déjà min entaw min puddi manade e min nafi école min bade école ko fodi fof duubi didi voilà ko do windi dum do dum holno wiete donc min heccimo hay dewdo yamo heccimo ga voilà joni non kanko holno wiete o wiete ko Cheikh Anande Fakhruddin ande Uwaisi Al-Madani ko o windi ko faati biographie no wiyatano kadi dum do meden jaggi don photo makko ko kanko windi biographie ko faati e no wiyatano kadi e Mohamed Al Hafez mo halata to eno e defterande kanko dum do pullu fuuta dum do bi Ibrahima Diallo sikki Ibrahima Diallo wiyete wala bi sikki non foti wiyete donc toute façon mon do odon gandi o jippinoma do fedde ndew mo wadde mon do mo jogi drapeau goto be siggine wala koy non c'est en guinée voilà donc pour le guinée naaji okay. Joni non eden ngara ko faate kanko d'abord andude d'abord bindudo lasli bindol ngol kaldo no biographie o ko holon donc o jibina ko 1979 en kaari inde makko o wiyete ko Cheikh dum do Fakhruddin ande Ouais Al-Madani Ouais o do en référence à Ouais Al-Qarani eɗen gandi on are hadisaji helaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e donc Umar ibn Khattab eɗen gandi histoire mumen ari kadi e deftere Jawahir al-Mahani e gaɗe baaɗe noon e wonko haala hen ko faati enen de huunde ko ganduɗa ko wawi ruttanede eyyi kono wona ɗum woni fandare nde donc kanko ɗo Cheikh ɗum ɗo kadi Ouaisul ɗum ɗo al-Madani e winde pour kanko hoore makko pour andudemo étant némina ɗum ɗo érudit musulman ko neɗɗo kadi gando mi juldo basé en Afrique du Sud ko Afrique Sud naju kanko windi ko faati e ɗum ɗo donc kanko ko Afrique Sud woni Afrique Sud eɗen gandi ko leydi Nelson Mandela e ɗum ɗo kadi tubakoɓe ɗum ɗo kadi ɓe ganduɗon e ko faati apartheid ɗum ɗo et cetera sen duttima toon kadi payten koye ɗomen goɗɗo kono man mbaɗa hen jofande tan ha faami koni Afrique Sud kalte ɗo eyyi mi arta eɗen jeeɗo yimen jippo kadi ɓuuri moƴƴude ko ha yimɓe gayno ɓuuri moƴƴude fewde sowona ɗum hay somi heeɗima ɗum ɗo ɗum somi gayni je vais supprimer ça pour mi wawa ɗin ƴettide walka
donc do en kanko o do OS dum do kadi yede mbawi dem OS parce que e der inde makko dum do timmunde wadi OS de mbawi de cheikh dum do Fakhruddin e mbawi de dum do cheikh al madani fofa do wawi inirde mo dum don parce que dum don tawe inde jono hol cheikh madani ha do hol OS kala te do hol dum do cheikh Fakhruddin dum nok bagdum. Donc c'est un érudit, on est jangudo et ko faati dum do kadi musulman juldo basé en Afrique du Sud et ngandi o do kaldo biographie no yetano kadi Mohamed El Hafiz El Misri o ko Afrique du Sud do basé so neddo yidi andu dem ko ton fayat vraiment in dum do kadi compréhension donc mo yalti mo jogi dum do kadi dum do kadi no jaarugal mako anen de pour faamu islam basé sur la modération taw basé ko modération fitu ko hakinda ade anen de et la miséricorde donc dum ko yob des hommes modérés fitu ko katindi do mo wona neddo burtudo mo wona neddo burtudo sa dali modéré tan fitu ko na neddo burtudo. Le jeune érudit, donc Koko Tchoukele, c'est pour cela qu'il est né en 1979, musulman, cheikh Lumdo Farouk, OSI, et issu d'une famille, en un des érudits, quand vous voyez, moi, je suis un peu de temps, et saint, festivalier, et notable. Qu'est-ce que c'est? Voilà, descendant, je dis, Yalti, quand vous voyez, de la maison Lumdo du saint de l'islam. Bo yalti koy maison waliyagal islam holon sayidina Uwaisil Qarani donc Uwaisil Qarani kalte do se jidi ni bom sangayne de mbay halde faté Uwaisil Qarani parce que hadisaji makko ngare e Bukhari Muslim wala koy non wala ma woni Bukhari wala Muslim donc men yew ko faté Uwaisil Qarani men diftino dum hen parce que kanko hore makko o assitina ko faté Uwaisil Qarani qui a été loué à l'un des par le prophète. Donc, hadith, n'est-ce pas, le salsa, n'est-ce pas, le fâché, le mouro, ouais, c'est le karani. Donc, au do, qu'au 1979, Jagira, asko mako, fari mako, ouais, c'est le karani, kalte, au don, kalte, le hadith. Donc, firtiko, on m'a dit, histoire, sur ta vie, qu'au halal, qu'on est celle-là. Et bien, on a dit, non, parce qu'on est en garant, pour y être asko-ji. Et bien que né aux États-Unis, haïsine, no, j'ai, aujourd'hui, dans les États-Unis, Fakhruddin a passé les premières années de sa vie donc Fakhruddin dum do kadi dou mako gadani arande ngourndam mako a terminé sa dum do kadi scolarité o jangi haw gayni ko jangalno dans la ville bénite dum do de Madinatul Munawwara wonde kanko yalti ko Madinatul Munawwara donc eden gadi Madinatul Munawwara ko di dum do kadi nokku ko ganda hore ma ne yenande ne laado sallallahu alaihi wasallam makkanaajo o bi adama bi amina o do wirna ne wirnida anande e Abu Bakr e Umar voilà e der sou yuma Aisha e ko histoire traditionnelle anande islamique ko adanien c'est également la wa jurade ne laado sona tawa don Abu Bakr e Umar voilà c'est également en tout cas do biyaabe wirnida dum do e ko nanden ko voilà. C'est également là qu'il a maîtrisé de la science que au noku anende o jangi dum do kadi la science woni gandal de la anende hadisa donc on dit que hadis futilité voilà et de la dum do restitution dum do naat ay bon yanda ko yidi halde do mais l'importance que kanko hore mako cheikh do far dum do waysi kanko do mo kalten do a appris dum do les sciences dum do islamique et la spiritualité o jangi ko faté no yeto gadi science islamique donc gande ko faté ding et la spiritualité spiritualité sa nani spiritualité noddi ko ruhu geda ruhi yan kewal ande au pied dum do de divers anen de grands cheikh o jangi dum e sernabe hewbe dont le célèbre cheikh no jeddo en jeya sernabe o jangi l'érudit anen de hadith neddo gandudo dum do faté hadith et maître spirituel rendez de la Mecque donc netto c'est-à-dire cherna jono wiyata kadi ruhi yanke anande dum do kadi de la Mecque enewiye al Sayyid Muhammad ben Alawi al Maliki voilà o do jangemu o wi ton to makkato donc
grand cheikh de la Mecque koy cierna cierna be mawbe wonno de la Mecque dum kadi c'est des choses à vérifier cheikh hazim ande abu ghazza ghazalah o jangi o don donc jordani le mufti ande ghulam so to ba jordani to gado on woni ko jordani o do mo kalden wattano o wi o jangi kadi e dum do kadi le mufti ande ghulam sarwar anande on ko pakistanajo anande Sheikh Ahmad al Batani on ko libinajo o jangemo o jangi kadi e Sheikh al Islam anande Hassan Cissé Senegal donc firti ko Hassan Cissé Senegal gandar o jangemo voilà donc ono de ngadi ko tijani anka ngadi en dandi jotondiral makko e ko faté e nyaften en voilà donc wattindi ko o juude on parce que ko o don woni battindaado sen yidi kadi de mbaawi kanko amdude kanko Cheikh Hassan Cissé o holi kanko voilà len ja donc o do texte origine makko dum do lasli makko wonno ko en anglais donc moi je ne lis pas l'anglais no fi je me débrouille là dessus ren tabdi nam ni fi wonno wona hen jangum jonon e mbattimo dum do en français donc partie anglaise on andou donc certainement so woni afrique sud de afrique sud ko kala ko anglais c'est sûr qu'il écrit en anglais tant ko odo mo falte non donc pour tant supprimer tam bien wesh wala tanum wesh joni non holko windi ko faté mohamedou hasan mo biete non o wi wonde notre regretté professeur anande سيد محمد ابن علوي المالكي de la Mecque donc était un étudiant très assidu du cheikh dundo kadi محمد الحافظ donc o do mo hali o سيد محمد dundo don العلوي المكي ko neddo gonno tawhedo makka wala makka najo ko neddo dum do asidi jinnodo anande cheikh mohammed al hafiz dum do kadi sabu dum do kadi gandal mo faati hadith e anta tasawuf e ko faati soufi en kagal lorsque il étudiait dum do al azhar on sanga anande tawma janga dum do al azhar donc kanko dum do makkanajo ko neddo jinnodo o do nde o jangata kanko makkanajo o dum do université al azhar université al azhar ngam tawete ko no wiyatono kadi Nisra. Il se souvenait avec tendresse des rassemblements Bedi, on s'y trouve non, donc on a dit Dente, on a dit Bakinde, on a dit Cheikh Al-Hafiz. Et qu'on fasse Mohamed Al-Hafiz Al-Misrio. Et se référait toujours de lui au Motoub Notono et Mokokom à un grand Wali d'Allah, Wandidum Wali Allah Mahodo. Et mentionner souvent certains de ces miracles. On a dit que c'était un miracle, ça n'a ni miracle, que le kawisaji était un karama. Et comme il y a un karama, kawisaji, un miracle. Et en fait, le Seyyid, on dit, le Cheikh, le mentionner, il a toujours en tête de la liste. Et il a dit qu'il n'y a pas de bange, il n'y a pas de bange, donc il n'y a pas de bange. Et ses professeurs ben janginbe dum dans toute dum do se dum do kadi usage et ko faté dum do usage makko dum do ko on hewno ardorade o wi le cheikh mohammed al hafiz était un correspondant étroit avec la plupart dum do des principales autorités de Tijani kanko o do cheikh mohammed al hafiz ko kanyi wonno dum do kadi correspondance donc joti dirade et trois burdo battade avec la plupart des principales autorités tijanes et kala ko faté do tijanes en garde de son temps et yontamako y compris le cheikh Ibrahim Nias hakadi yanti yan kadi cheikh Ibrahim Nias en gandi kam o do ko nyasen voilà wallo mo joti dire nyasen o wi cheikh Ibrahim y l'occasion de visiter la zaïa de cheikh Mohamed al hafiz donc cheikh Ibrahim Nias wadi visiter donc jurima zaïa fursu do wirna arande cheikh al hafiz o do cheikh Mohamed al hafiz ay o do non ko misri o halte
d'une visite officielle en Égypte, tu as été en Arizona, en Inde, en Laoul, en Égypte, en 1961, en 1961, en présence des notables de Tijani d'Égypte, Égypte, comme étant, ça vous vend un homme qui est sans aucun doute aussi que un héritier, donc l'homme, donc l'homme, héritier ou l'homme, voilà, dondo, khalifa, héritier, donc dondo, comme nous avons des belles Arabies, ronti et kofate, donc khalifa, le chef de chef, et nous avons dit que nous avons de Cheikh Sidi Ahmad Mundo Tijani, Cheikh Ahmad Tijani, donc au Khalifa, Cheikh Ahmad Tijani, dont la description correspond à celle de Cheikh Mongana Dahoreba, donc la description, ou dit, donc la Sifa Moum, en quelque sorte, Hal de Net, on voit, Gereba, non, correspond à celle de Cheikh, Taïkari, ou Hala Koko, non, voyez, et Cheikh, tel que je le connais, moi-même, mine, non, gagne, dit, mais Horamni. Et en d'autres termes, quelqu'un a eu vu le visage de Cheikh Mohamed Al-Hafiz. Il a eu le visage de Cheikh Mohamed Al-Hafiz. Donc, en 1979, Mohamed Al-Hafiz a eu le visage de Cheikh Mohamed Al-Hafiz. Le visage de Sid Ahmed Tijani. Tant que Cheikh Mohamed Al-Hafiz hier ce n'est là c'est-à-dire Mohamed Cheikh Mohamed Tijani donc on a eu là on s'en qui 1815 quand Mohamed Al-Hafiz au ministre au anende au jibina 1897 tout déjà Cheikh Hina déjà on a corrigé son problème on donc au bindo au niveau de la littérature ni hal qu'on il n'est pas un bon historien pour adapter les dates telles qu'il faut donc il fait lui-même des erreurs. Un compliment rare, puisque le prophète lui-même a assuré Cheikh Ahmad Tijani, oui, il est là dans le salat de salam, quand il m'a dit, c'est-à-dire, c'est-à-dire, Sembini, de Cheikh Ahmad Tijani, que quiconque verrait le visage qu'elle a dit, andé mouré en étant de bonne foi djomu ma era ko woni dum do kadi dum ko fitu sa yi cher no tan ane hore ma ka dum do djonon kanko jibina ko 1979 dum do nantoni dum do mako o wi cheikh mohammed dum do cheikh arande al hafiz at tijani est décédé o wi sanki ko 1398 effectivement dum woni ko windi on djibino bangé goddo arande 1398 ko 1900 78, on a 1900, quand Kojibina, 1979, donc c'est la ville, il n'était même pas né, voilà, au Caire, donc Nden Sanki, donc il faut que vous ayez voilà, son fils érudit, Cheikh Lundo Ahmad Mohamed Al-Lundo Al-Hafez, on a dit, il venait bien Cheikh Mohamed Al-Hafez, Ahmad Lundo Kadi Mohamed Al-Hafez, donc on vient avec Ahmad, Mohamed Al-Hafez, il est donc Lundo Ahmad. Lui a succédé comme l'homme qui est mort au banc de Khalifa, mais il n'y a pas de problème. Donc, je parle de l'homme qui est basé en Afrique du Sud. J'ai fini donc de faire des deftères de water et de wind. Donc, je suis dit que le Mazarat de Misra. Il y a des deftères, il y a des ziarouis qui sont de Misra, etc. Je suis dit que le deftères de wind. Presque andini donc format o no yeto kadi no yeto no kadi dum do kadi keuri deftere de ko dum do kadi 940 par 78 ko non de tolnori donc de winda apparemment dum do de winda ko 2000 2002
2023 donc on a boyende no fi binda donc muzarat dum do ali dum do kadi muzarat etc nan dum wada copyright dum do 2019 sa di lesto eno donc j'ai pas traduit ça en français mais on peut traduire dum do kadi texte du en français donc pourtant andoude odo il écrit donc au nom de la Tijania donc ko Tijanianke donc le fait déjà wala sen biyan ko Tijanianke biyan ko Soufianke wala o ma di do sourate Yusuf en des trucs comme ça on ko halato dum do kadi Faté Moussa en donc be do fof de gandi jotndiral mo ministre donc ko dum don woni ko yidi feñel donc on men gattoyi en gandi kam déjà en kadi odo mo kalte no wuri kanko wala wuri kanko kanko odo biete do dum do kadi basé en Afrique du Sud odo non kanko wadi no yeto no kadi ko faati ere dum do jonnode en garal e odo le Mohamed al-Hafiz Misri firti ko Misra ay deftere makko de Mazarat Misri Misra firti ko hala ko faati Misra de don deftere mo windi dum donc je pas traduit ce texte là pour andinde woni hen parce que sona dum darso juutata burta donc ƴetten tan exactement biographie no yeto no kadi kanko Mohamed al-Hafiz de Misra mo windi o donc on va essayer de comprendre holko haali en gila e jibinande mum ha e sankari mum etc en gandi kam deja aden de won bindol ngol jogi den do holli en deja ne feeni kanko exactement holde o sanki en gandi kam o sanki ko 1978 do ngol mako haali heddi ko jibinande mako de holto woni tawate ko biographie mako kanko mo odo windi o men garol hen donc kanyum lom timo eto bande khalifa gal ngal voilà donc on wiyete ko Ahmad kono baamu wiyete ko Mohamed al-Hafiz voilà lui a succédé auteur dum do din biographie détaillée ko kadi windi ko faté ngourndam anende de son père o wi ko ton woni lasli ko wi ko parmi ceux qui ont eu la chance dum do de recevoir une éducation spirituelle de la part dum do di cheikh Mohamed al-Hafiz ene jeya e ben dañbe éducation woni needi spirituelle firti ko ruhiyanke anende kanko cheikh Mohamed al-Hafiz o donc al misri halte do on trouve le cheikh dum do mal ibn italien on cernaje goto italien arande ne wi abdul samad paolo ne way tabu touba ko ne may wadde recherche makko ha ganden holi kanko abdul samad dum do paleo paolo ko italien najo ki a traduit mo gandanda hore ma kajum wadi traduire woni itti de guiné dem gal arabere wala dem do kadi dem gal misra gal anen di artir medem gal italie wala koy non et cetera en gandana non exactement quelle langue donc commenter en italie da en italien donc haaji ko italie dem gal italie anen de donc gal pap hala gal plusieurs ouvrages soufi e ko faté dum do kadi defte kewde soufi en code important ba de faide ande parmi lesquels ene jeya e majje anen de kitab dum do ta'aruf deftere dum do gandal anen de kala basi kalabasi donc le deftere wonde de wiye dum do mahasin anande mahasin al majalis ibn al arif e ko on be sikki mata windi de do deftere mo jeya dum do badde traduire dum do kanko o do touba ko biete do bisikidam touba foto wonde de o wiire ko abdul dum do samad dum do paolo voilà cheikh mohammed al-hafiz était en effet un géant c'est à dire ko neddo mawdo rende du 20e siècle et dum do kadi temi nande rende noga sere e kallah lagre wala yurmo mo yafomo arande et que nous puissions en des bénéficier de son exemple il me ba dum do kadi ngimtindemo exemple yettamo yiru imprégné comme il l'était ha mbayen nono wayni arande wala mutenno mbayen no wayni de la loi dum do kadi sacré ko faté dum do loi sacré woni dum do ko wiyete charia dum do charia donc et des réalités divines et ko faté dum do kadi no wiyata no kadi gongaji dum do kadi alliyan koji dum woni ko wiyete haqiqatul muhammadiyya ko sharia o ko dum do haqiqatul ahmadiyya donc ko dum yidi wado donc sa nani sharia tan ko haqiqatul ahmadiyya sa woni nani dum do tan wi haqiqa e kala dum ko réalité di gongiyan koji dum do alliyan koji en tant que dum do paradigme
aɗen de la véritable ɗum ɗo érédiction ɗum ɗo musulman ko ngannduɗa hoore ma kañum woni ko ɓuri toowde aɗen de eko fate ganndal ɗum ɗo kadi musulman qui est perdu jusqu'à nos jours ko ngannduɗa hoore ma koko ɓelsi koko welsi koko ɓelsi perdor woni ɓelsude donc enen mbiyata perti voilà tawi koko yiilete ene yiite voilà ko ɗum ɗo woni ko haali eko fate no wiye kadi Mouhamadoul Hafiz en nganndi Mouhamadoul Hafiz oɗo kaaleteeɗo donc jibina ko 1897 o sanki ko 1897 hayso windaki ɗo wonɗo windi donc o sanki ko 1900 ɗum ɗo 1900 ɗum ɗo kadi 78 eyi amin jogii sukaaɓe jibina ko 1978 et cetera on sanga ko fabɓi fof mbeɗa waɗa CM2 ko ɗon gonno ene gonde amen voilà jooni noon ko ɗum ɗo woni ko haale ɗum ɗo donc eɗen jogii date ɗum ɗo kadi naissance makko eɗen jogii ɗo 1897 wonande jagguɓe wonde Elhaj Omar Fouti jibina ko 1797 donc so a ɓeydi heen ndemedere wonata ko 1897 donc cela veut dire que aɗen de Mouhamadoul Hafiz jibina aɗen de ko duuɓi temedere caggal Elhaj Omar Fouti taal voilà halawa riyu eyyi jeeyaɗo halwar dans l'île Amourfil woni ɗum ɗo kadi l'île woni duunde gallaaɗi duunde ñiibi eyyi par ce que nokku o ko nokku ñiibi gonno e jamanuuji ɓennuɗi koɗi eggude tan ɗi tacci ɗi njehi jooni noon eɗen garta eko fate Mouhamadoul Hafiz a Chingiti o ko mustaninaajo ey Chingiti nan ɗon eyi photo wongo ɗon ngo ko Chingitel amin jogii ni gaaga Murtani ga enne ɗum ɗo gooto pour histoire de la Mauritanie anen de biyeteeɗo no wiyetenoo kadi c'est à dire agence comme no wiyata ɗum ɗo kadi agence uji gonɗi toon ɗum ɗo kadi ɗo njahraaɗo abonno téléphone ɗo côté Sénégal e Mali ene district comme ça amin jogii Chingitel Chingitel eyi comme no mbiyata Sonatel ni voilà Chingitel voilà Chingitel ko agence ɗum ɗo kadi saɗa yaha ɗo so a yii ɗo jooni aɗa wawi yahde Chingitel mbaɗa ɗum ɗo kadi ƴetta numéro Chingitel ene jogii agence gooto nan ɗo wiyete ko Chingitel ɗum par ɗum ɗo ko histoire de la Mauritanie haalteɗoon o ɗo Chingiti noon kaaleteeɗo ɗo historien ji ene kaari ko faati e makko nde ɗo hoɗorde watto lasli wona safalɓe hannde hoɗɓe heen ɓe ngoni heen ngonnoo heen nokku o ko wamarankooɓe ngonnoo ɗoon par ce que Chingiti e hoore mum hay innde Chingiti nde anadi lasli mayri ko wamarankoore eyi haalat koko faati pucci eyi Chingiti pucci eyi so sarkulleeɓe so nan ɗo ne mbaawi walla sooninkooɓe so nan ɗo ne mbaawi anndude holko woni Chingiti holko firata to baŋnge ɗum ɗo jerondiral mum e ko faati ɗum kadi pucci eyi ko nokku ɗo pucci ngonno et cetera walla ɗo dimaaɗi darotonoo walla koye noon ɗo walla ɗo nehetenoo ko ɗum ɗon woni Chingiti ko heen itta eyi hay safalɓe ɓe ni nganndaa ko ɗum firti eyi ngartan koɗi ɗoon eyi tawi noon wuro ngoon wiye Chingiti pour garde ɗum ɗo la mémoire ɗum ɗo de la ville mbatti wiɗ ɗum Chingiti et cetera kelme keewɗe nan toon ko kelme ɗum ɗo kadi ko haala ɓaleeɓe voilà honnooɓe toon ɓe donc nde ɓe koɗi nde tan ɓe continue noddirde noon donc oɗo Mouhamadoul Hafiz ɗum ɗo kadi Mouhamadoul Hafiz ɗum ɗo kadi a Chingiti o oɗo woni ƴettuɗo e Cheikh Tidiane voilà oto mbaɗen confondre avec Mouhamadoul Hafiz Misri o Mouhamadoul Hafiz Misri o hay kañum ni wuuri men ngaal ni holnde jibina caggal Mouhamadoul Hafiz oɗo kadi ɗum ɗo kadi Tidiane ɗum ɗo kadi a Chingiti o oɗo Mouhamadoul Hafiz Chingiti ko oɗo woni mo ɓeeɗo mo galle Baro Mansour Baro e Alhaji Mamma Saydou en e no wiyetenoo kadi ɗum ɗo Alhaji Malick Sy en anan de ɓeen jowiti koye oɗo Mouhamadou Hafiz ɗum ɗo kala jotondiraaɗo caggal ɗum mo Ibrahima Niass jotondiri to baŋnge keer walla de tri comme ça ɗum ɗon ko caggal ɗum ɗo voilà donc mbiyen Cheikh Mouhamadoul Hafiz a Chingiti Chingiti ko bilade Chingiti Mauritanie wiyetenoo ko bilade Chingiti leydi Chingiti voilà donc oɗo woni nan ɗon windani le premier propagateur anan de de la ɗum ɗo Tijania en Afrique ɗum ɗo de l'Ouest kanko adi anan de sarde laawol Tijani ngol anan de e Afrique de l'Ouest voilà eyi kala Alhaji Malick Sy donc Alay Saydou Nour en de tri comme ça e denndaangal Afrique de l'Ouest o ko Mauritanie ɗo ko ooɓe njowiti oɗo jaggee laawol Tijani kañum yehi haa Marok jaggi ɗum ɗo kala ɗum nin ɗo oɗo jooni kañum hecci hay Elhaj Omar Fouti eyi
eden bayi halde ni ko hicci Elhaji Marfouti parce que Elhaji Marfouti jibina ko 1700 do kadi 95 en 94 en hedde don d'après dum do kadi ko are deftere Jawahir Baddourebe do yenne o do ko 1759 ana wadi lien lien lié à un chiffre bien connu mo ganda horema aduna o presque tagira ko dum do kadi ko o don chiffre voilà donc o sanki ko 1835 est-ce que vous de Alhaji Malick Sy biya do nangiro no Alhaji Malick Sy wawa nangude o parce que ngiro kanko Alhaji Malick Sy o jibina ko 1855 voilà 1855 ko dum woni ko galle e be do ko kali jour non sa ewi 1855 et 1830 1830 hechi 1855 voilà nami jogi taniraade taniraado hechi hechi Alhaji Malick Sy voilà njaatiraado biyan non no taniraado tani amen minen hechi Alhaji Malick Sy voilà ko Alhaji Malick Sy ren fofu di rewde ko mo hechi dum on duubi didi wala hitande hey donc on woni mo inniraami gadda yo hey donc ha paamon exactement anen de ko kalten ko il faut ko mbasen cernden ganden exactement enen lawol ngol kebirden dum do ko do ko murtani ngol hebira eh murtani ngol jetta won jettobe non faano dum misra won jettobe faano dum makka comme Elhaji Umar Fouti jetti ko Mohamed Al Ghali khafir no kadi Mohamed dum kadi jetti ko Mohamed Al Ghali Mohamed Al Ghali ko almudu tijani yanke gonnodo makka voilà o do ne kadi me ko tono jetti voilà on sanad mum sen nawdum ton joon non sanad nawo en to no wiyeto no kadi to murtani to e tawe o do nangi ko chafaato nangi ko Cheikh Tidiane donc de ha Maroc o do kanyum yehi yi ha yetti ana de Cheikh Tidiane jeggi lawol joon non kanko Elhaji Umar Fouti sa yewi jibinan de 1700 dum do kadi 57 dum do hecci Elhaji Umar Fouti donc Elhaji Umar Fouti be kali e deftere ko 1794 donc den on sanga anan de ko lamu alma mebe wona parce que lamu alma me no 1700 dum do kadi 59 no 1795 koy lamu alma mebe wona parce que on sanga lamu alma mebe ngu abe mbiye fuddi ko 1776 alors ngu fuddi koy Suleiman Ball parce que ben nga badi kabe dum do kadi e hormankobe ha poli dum en anen de poli dum en wala fokki independence fouta yimbe natti dum do fokkude o don muuda horma o don nana muuda horma nyal fo don nana haale donc on ko chafar donc c'est pas nimpo gitete no do gayne balebe balebe boyi leftede boyi dum nete dum yimbe ngandi ko dum woni en ngara hen donc toute coranique parce que le coran il y a le chiffre 9 donc wala multiple de 9 c'est quelque chose de très dum do kadi koni ko faté dum do kadi même en égyptologie donc toute la formation du monde est basée sur le chiffre 9 ay bid do lela to en reed ko 9 voilà ko 9 mois donc en jido sen ngari dum do Mohamed Al Hafiz o mo ganda hore ma jibina ko 1759 5 1830 ma en taw kanko o do Mohamed Al Hafiz o kanko o do Mohamed Al Hafiz o voilà jotandiral mangal nan ɗon e ɗum ɗo kadi peuple sénégalais en tout cas une famille que je connais très bien ko neɗɗo wawa funtudem e hunde ko jeyamɗa hoorema donc oɗo Mohamedou Al Hafiz anen de bon ko natta ɗon e détail ji par ce naati hen wayata kono gonɗa koye ɗum nidde non donc le royaume ɗum ɗo de wa ɗum ɗo kadi de Djolof voilà disons cela tan kaɗen ɗon donc kanko Mohamed Al Hafiz o jibinande makko e jibinande Elhaji Umar Fouti ma won duuɓi capanɗe tati e jeegom nan ɗon duuɓi capanɗe tati e jeegom nan ɗon voilà joni noon o sanki 1800 donc e tugnade e ko are deftere Jawahir Baddourebe se gandi ɗo naissance ɗum ɗo kadi Elhaji Umar Fouti eɗen gandi hello ngol woni eɗen mbawi arde toon mone waɗi luural jibinande Elhaji Umar Fouti ɓe mbi ko 94 ɓe mbi 95 et cetera ɓe on wiɓe ko 97 nan toon c'était ses disquine mais la galle o ene waɗi retenir 1700 hedde 93 walla 94 voilà
ɗum waɗi retenir kañum joni noon so tawi ɓe mbaɗi ɗum retenir cela veut dire ɗo élage moɗo foti yaase ko hitande voilà donc cela veut dire ko Mouhamadoul Hafiz anande ene hecci élage moɗo foti no ɗo woɗɗi voilà donc oɗo yindire Cheikh Tidiane voilà joni noon d'ailleurs que c'est pour cela que ɗum ɗo mbiya ɗum ɗo élage moɗo foti ƴettoyi ko to almudo makko mo ganduɗa hoore ma wiye Cheikh Mouhamadoul Hadi to makka nde mawni nde voilà ko ɗum ɗo woni haala ka joni noon so tawi en gari ɗo en gandi Mouhamadoul Hafiz o joni noon oɗo sanki ko 1830 ewa oto jibina Mouhamadoul Hafiz ele misri kañum jibina ko 1897 d'ailleurs o kanko e oɗo siidi Ammar kamɓe jiɗi e siidi Ammar a Tidiani wonɗo ari e document ji mabɓe kamɓe jiɗi voilà donc onne jibina ko 1800 ɗum ɗo 90 ji desɗo anande Auriello Picard Tidiani o eyi debbo biyeteɗo mo Cheikh Mouhamadoul Bara haalata o Auriello Picard Tidiani mo ganduɗa hoorema c'est une française jeeyaɗo Bordeaux donc eɗen gandi ɗum sa date de naissance sa son date de décès donc kanko wiyete ɗum ɗo la princesse ɗum ɗo de sable comme no Ahmed Baro haal Mouhamadou ɗum ɗo kadi Hamedine Baro haalji ɗo ni donc en mbaɗi e makko darsuji kanko oɗo Auriello Picard Tidiane no feewi anen de darsuji makko eɗen mbawi ruttinde ɗo ni yimɓe ketto ɗum voilà adanneɓe keɗaki voilà sa que sa ƴeewi toon ɗo nombre d' individu ci a consulté ɗum ɗo so document la ɗum ɗo mbannoɓe ɗo il y a quelques années ma taw réellement les gens ne lisent pas voilà donc ɓe intéressement noki hen ɓaade sa intéressaki hen firtu ko a intéressaki histoire ma an histoire ma ko ɗo Tidianiya kala ko fati Tidianiya ko ɗo rewi ɗo ɗo musteni ɗo voilà donc sernaɓe men ko oɗo Mouhamadoul Hafiz al Chinguiti kanko Ibrahima Niass noon o jotodiri e Mouhamadoul Hafiz al Misri mo ganduɗa ko Tidiani hanke ko misranaji voilà assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Malick a salminama no fewi min beltima machallah jasakallahu khairan wallahi wondema e groupe de no findina Fuutankoo aha vraiment ko kalta ko ala laaɓi ceerno ko ni de ko ni tigui watte ɗum noon wi pullema Fuuto borom Ibnu Sabasini yo aran heɗo borom Ibnu Sabasini yo pullo jom dalil o wiyata pullo jom dalil guinée jom dalil o ndaw ko jaddidi dalil ceerteteet le laacel mbewo dalil owe kon laacel mbewo ni jaddidde ceerno o hay min ni hay min dalilamo ɓurata ɗum ñinde seeɗa dalilamo ɓurata ɓuri sellude e dalil mo addi ɗo henno dalilamo ɓuri sellude kan kam dalil makko ko Afrique Sud ɗo e Afrique Sud 1900 dalil jibinaaɗo 1979 ngo dalil okay no wuur tawni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu dental sunna rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam salamun alaykum machallah professeur machallah jarama de machallah Allah dini do halab machallah en bi professeur Mohamed Niass o waɗi ɗo vidéo goto mo haala lawol Tidiani e bibliothèque gonɗo ndaro o wino nder yimɓe nde tubakoɓe gonɗon nde yimɓe juulanno tan so aljuma watte tan salatul fati yimɓe juula est ce que oɗon bibliothèque gonɗo ndaro wonko wittum ko ngannduɗa hen e bangue lawol Tidiani a salminama diram seydi Ndiaye yo Allah nunrin gandal ngal machallah vraiment aɗa walla yimɓe no feewi machallah par ce que enen heew yimɓe ngannduɗa he gara yimɓe ko tottaɓe tan mbiya nangu ko nangue horo ƴeewe machallah ceerno Malick a weltanama no feewi ala ɗo jeehaɗo ay hunde ko fotino dente mbaɗe ni hay so wona dente mbaɗe ɗi ni won gueɗe wonto kalta ɗum tan han kandi no woppire noon yaaha kono wonto kalta ɗum woppirtake noon yaaha nde tawno yimɓe hannde ko wittoɓe e wonde ni tan biccugol ko wiyete luttude ko wonɓe ngannduɗa hoore ma koko kaɗa ɗum ni kono wonɓe ngannduɗa hoore ma ko wittoɓe no feewi
dum tegi kala kala jittine e deedo dende tan yaato adi jogini dum humpito yaato adi jogini dum humpito yaato adi jogini dum sanat eyi nda tawno ala andi ngollo lawol tijan ngol dongol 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 susirani sanat wawata wonde e maggol eyi ay cheikh tijan no yidi foftindo hore makko do yidi tan foftindo hore makko ay kala ko kala ko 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 namda o wer ko nela dal tuddi mo direct ay ando so wi jonne la dal tuddi mo direct sangal an nan on na de sebe adrasana ha ando yinno tan hebde yimbe e foftindo hore makko to bangé namde foftindo hore dum ko foftindo hore mo wiere fadmi foftindo hore mo wada ko buri rabbide ko so wi am tan direct wi ko nela dal tuddi mo direct wana do yingol wana dum do de tawna so wi kada ko do yingol tan na way wana enquêteaji walla wono goddumaaji kono wi tan ko direct ay ay joni non hankane heddi yimbe ina ganda dalillaaji wonde e ye berna nela dal yehi non noddonoma dow tawi son annabaak julni dum en dum no dum hankandin ay hankar ko dum enquêteaji tan gonta te kanko dum don hankar wonantama kanko enquêteaji enquêteaji dum don walla dalillaaji do ko rewbe saggal makko yidde maguninde mo be ko ben jogoto din don dalillaaji kono kanko o foftini hore makko dilo ko boy ay o haali ko haala ho foti mbajjol makko dili e o wi jidde hen ko la ko yo yarne laado non la ko ko mbawda hen ko mbawda hen ha ko hunde ko ala sanat ha hande hay dalillaaji dal en do hadisaaji hadisen fo ma ala sanat yarra ay nokku ala kam ko haali do ha do do e hu dum do ngol do lawol ko lawol kongol jogeade sanat le sey de tawno ngol heewi dole e ngol heewi dole telma ngol heewi dole le sey dum nan wadde wana tiahan tan ni ni tan jooɗa tan wiya ene tasa haalnama tan mbiya mbeta wa wonde Allah ala ko runki wadde wala ala ko ɗum hen ɗo wona dalilla ceer Allah ala ko runki wadde kay ɓe gandu kadi Allah wonko gandanɗa hoore ma ɗum Allah waɗanta ɗum neɗɗo Allah watta ɗum Allah watta ɗum Allah haalata haala mum ha par rutto waklita haala muɗum Allah haala hunde ha par rutto o waklita haala makko yeewi ɗon no fewi Allah kay ala ko runki wadde eɗen gandi Allah ko runki wadde kono enen Allah haalni en fof Allah haalni en fof nelaɗa yettini haalaɓe so duttima noon ko Allah haalni ko ɗon mbahlita ɗum oɗon mbiya Allah ala ko runki wadde hankkadi way kono ko Allah haalno ko fof mata hankkadi ko mbahliɗo haala makko kaani wona hunde il faut yimɓe ƴewto ɗum no fewi ceerno jarama jasakallahu khayran jarama jasakallahu khayran eyyi kamɓe ɓe ganda no wiyetuno kadi histoire wona no mbelɗa fof kalda ɗum wona fof mbelɗa fof kalda ɗum il faut ko bitta ha ganda hen gueɗen fof holno haaldate ɗo joni min je suis parti en Afrique du Sud je suis parti au Misra mi yeehi to henne no wiyatno kadi ɗum ɗo pour faire les liens ɗeɗo jotodire mi ari mi fayi makka pour Cheikh Hamoudou El Ghali et cetera ha hen goto fof totte ɗum ɗo kadi haqqe mum par rapport e ko wone dow mum ko donc par rapport e dental biyetengal ehlu sunna wal jama par ce que kañum enne wonko wonɗo nangui eyyi goto fof wonɗo nangui jonko hol probléme men eyyi hol probléme men voilà c'est ça le problème pourquoi enen fuutankoɓe eɗen jogui probléme voilà joni ko jogui ɗen probléme ko il faut ceernen hen gueɗal fof nawi bangue mum sona bangue mum laaɓo ɗo joni vidéo o ɗo joni ko wona ko ɓaleɓe kono noon ɓe kalata ko ɗemgal wona ɗemgal pulaar ɓe kalata ko wiyaɓe visite noon ko firti ɓaleɓe hewɓe ene jogui histoire hakkude mumen e ɓeeɗo yimɓe eyyi ne wawi taw ko ɗum ɗo soudanais walla koye noon mi ɓuura andude par ce que ɗemgal ngal sinno ko français haalete noon ɓuurata mi yawde famde walla taw ko arabere kono ɓe kala koye ɗemgal gotal africain ji ngal mi janggani no fewi mi anda ko nomami heeɗo vidéo noon kam ha laaɓa mi ƴeewa so ɗum par ce que mbeɗa ɗeɓa famde ko yidde haalde ko en tout cas ko visite kam woni ɗon alen de yenade ɗum ɗo kadi wadde moselé alen de oɗo seeɗ Mouhamadou El Hafiz Al Misri o o ko misranajo o Ibrahima Niass nde yii toon nde ne wiyete julni e no wiyatono kadi yanta ɗum ɗo kadi Gamal Abdoul Nasser anande yeehi toon et cetera di chose c'était en 1961 d'après ɗum ɗo kadi koɓe kaali ko donc mo ɗabdi d' ailleurs mo ɗabdi ɗon ɗum waɗi ñasene hen foof ɗabdoon voilà il faut qu'on comprenne histoire mi nokku men o pour mbawen andude exactement ko kalten ko mbawen serdude Mouhamadou El Hafiz singitina woodi Mouhamadou El Hafiz ɗum ɗo kanko joni o wi joni ko Mouhamadou El Hafiz waɗi réformé no wiyatono kadi lawol ngol eyyi no fewni lawol ngol ko nde ittiwaji o haade neɗɗo o haade jomum o yaade waɗoye ɗum ɗo mum eyyi
jonnon o do mo halata kadi dum do kadi pewnudo lawol mum nana misra donc misra ne heewi laabi donc laabi di do kalte di ti tawate ko al afrique de l'ouest e fitti ko eden jiginoo diine men gaayen ko adi hadisaaji di ne garhe men voilà e d'ailleurs ne hadisaaji mbine na do ne ummaade dum do kadi ne binda defte den muulaani ngadda tawi ko enen eden jigi ne wara hen wala dum ni sen eden jigi duttorbe men duttorbe men de ko yaade defte golde pour kaalode ko kalten ko bible nan don ene hala dum do kadi la ko faade islam donc islam kadi ne ha bible ibrahima en nan ton et cetera enen ko dum do ngurno den ko adi ko be ngara donc eden jigi hen miijo par rapport e dum do ko dum don jogino dum do men juulu non kono juulir sen ni tan ko defte dum do fiqh balad de koyno lakhdari en de fiqh comme ça ko ni juulir sen hajjugo haali hen et cetera ko ni ngorul den e do defte ko dum do ko reji men jangamno do nyangata do en ne cagal dum defte godde ngari woni de do en ibnu usaymin en ibnu baz en et cetera donc so tawi wadi difference par rapport e kambe ko be nguri ko jori bo boy ko adar problème bien sûr parce que mbira ko itte neddo way ko neddo anda ni ko yahanno ko puntaado wala ko non mi addani dum ko hesdi wala ko non di tri comme ça hadisaaji di ko non baade dum do donc ça pose un grand problème point de vue enen dum do kono neddo fo so wuri tan dum do kadi gonka mum e nguru mum ko yidi wadde ko donc ça pose plus de problème donc ko dum woni halaka donc ko dum woni débat dum ni do il faut ko yimbe ngandondira parce que Allah subhanahu wa ta'ala ko haali hen ko leƴƴi men ɗi ko ma gandondiren noon il faut ko explica holko jotondire gonɗe hakkunde men goto men fof anda goɗɗo on sen gandi goɗɗen goto fof ma ren sa andi kam mi andima tan a reno fo so tawi mi an aɗa andimi mi andama aɗa wawi bonnande mi tawmi mi andama eyyi kono sa andi kam mi andima ko ɓe garɗa yam fof mbiɗa andi garɗo yam o hooli kanko voilà ko ɗo nun no ɗon yim pooti wattude hakkille donc enen sen en kala sen ko hunde basinde sur les documents donc ɗon joni noon ko ɗon wiya cheikh ɗum ɗo kadi Farouk Dine ɗum ɗo woysi ɗum ɗo a obtenu anan de une maîtrise maîtrise woni heɓinade anan de ko diplôme ko tolno andi en étude islamique ko fate ɗum ɗo kadi gandal diine à l'université ɗum ɗo de Cap anan de avec distinction o dañi hen mention ɗum ɗo de distinction donc way kono serndede yimɓeɓe o janguiɗiɓe walla ɓe o yontidaɓe et a également obtenu un diplôme o heeɓi diplôme goto donc seedan faagu anan de dalim de collège islamique o woni ɗum ɗo kadi professeur ganno anan de e collège anan de islamique d'afrique du sud d'afrique austral donc afrique austral ɗo joni o haali afrique austral o heeɓi ɗum donc il réside actuellement ɗo ɗo jareten ɗo o réside hoɗorde makko ko en afrique du sud ko toon woni joni et il occupe le poste ɗum ɗo du président du conseil des ulama anan de sunnite du cap donc won ɗum ɗo poste mo jogui o donc ko halfina ɗum ɗo kadi ɗo ko liggorto ɗo dillata ɗo ko wonde président du conseil ɗum ɗo des ulama conseil kanko woni ardiɗo ulama en andi sunniyankoɓe donc en gandi ɗo ene kamɓe noddirta koye maɓɓe ko sunniyankoɓe te kanko ɗo joni o wattidi koye ñasen en donc certainement ko tijanianke par ce que mo haali ɗo ene ko tijanyankoɓe ɗum ɗo kadi fiqa nasen en anandi di cap donc oɗo waɗi ko faati anande eko biographie no wiyatano kadi oɗo kanko no wiyatano kadi Mouhamadou Hafiz o men gartu hen bon joni mbe sikku ɗo katen par ce que lomtiɗo mo o mi soit ɗum ninde ɗum ne gasa taw ko gonɗo ɗo no mi langue kalte ɗo e non ko langue en tout cas ko won ɓaleɓe jiiton ziyar so misra to donc oɗo woni biyeteɗo Mouhamadou Hafiz ad misra o misri o eyi o moni photo makko nani voilà donc nde o ari nde photo ari donc o fotima eyi donc visite ɗum ɗo mami heeɗa essaye heeɗade ɗum e ko ɗemgal kam kaltegal ɗon kono ko ɗeɓatawade kono ɗemgal nokku caade en walla ko way noon de cri comme ça woni yaaɓe ha toon mbaɗi visité ɗum ɗo kadi yenade makko mosele makko kanko ɗum ɗo kadi cheikh Mouhamadou Hafiz o donc photo ngoɗon oɗon piiliɗo kaala o ko kañum woni cheikh Mouhamadou Hafiz voilà il faut bien comprendre cela donc gandon les liens galle ñasen en noon Ibrahima ñaso kañum abbiti koye oɗo Mouhamadou Hafiz ɗum ɗo jibinaɗo misra ko toon ɓuuri yewitade
par rapport e Muhammadul Hafiz e shingiti gaga murten ga kan fo am jowiti hen am fo ko tijani en ko be kono kanko Ibrahima Niasse yi visite e ne no yeto no kadi to misrande ko odo Muhammadul Hafiz ko odo woni mo yindiri en 1961 d'après le cardinal parce que Osanki comme 1978 donc firti ko be jindiri ay ko dum do woni jindiral kala tangal be do dido jindiri kala ko kalne wa wonde woni wonde ay so na dum so tawi joomen jindirani Allah sako kolla hol tottudo ha yetti neddo yimbe jindirbe be wala dum do woni ko kala noni hanki e be dal dum Said Nouru dum do kadi monsieur Ben Said Nouru gondo do men do inshallah to chalaga donc c'est ça le nous yettono kadi dum do donc bi siko do tan katen sona dum juutat kadi ha wurta sona dum non carte dum ninte donc bi do en Abu Ndiaye mi sikinteli do on va le voir qu'est-ce qu'il a dit wadi musée dum do musée ko musée joni ko nokku do ganda hore ma den langal ko halake dum do kadi dum do donc ne wawi taw musée Saint-Louis ne wodi ne wawi taw musée Saint-Louis ne wodi taw ne hala dum do min joni par exemple wonko ci badno shuftone ko boy donc dum ko mi alna dum dalil mais bele andi kam côté min ko badami ko bele andi en certain moment wondo galle sisi be jalté dum do kadi galle ndjaybe ay ndjaybe donc mbiyatmi be ni ko be dewol be ngona gorol ko be dewol to bangé be don ko dum don finalement j'ai retrouvé ça mi yiti dum kono tawa ko misé misé nan ton to Sénégal to mi yanda ko Dakar wala dum do et cetera donc ma mi rutto document he mi wawa dum dum ninde par exemple Rokoya Ndiaye ko bi Albori Ndiaye voilà Albori Ndiaye o do c'est le dernier roi dum do de Jolof ko ium dum do Elhadj Malick dum do kadi Elhadj Malick si anande woni Ndiogo Ousmane dem banna wala bunna en tout cas ça dépend dum do wala banna voilà Ndiogo Ousmane dem banna dum do resi dum do o do Rokoya o danje mu Serigne Babacar Sy le premier khalifa dum do de Vietnam kadi dum do de la variété Tijani ay do joni amin jiti voilà min be jidum ben kewino ay voilà donc dum ko royaume de Jolof donc dum woni ko kalantumaami do enne no be gardi nokku amen o donc garno do no mi gandi dum donc jaddo do tanirabe non jalti dum on ko jaltudo ko perdo yumma ko kadi feri c'est une ligne guerre ko ligne guerre donc gandaado histoire ne andi dum sa yela souda wa soudi mi ne gandi histoire amin gandi askoji amen amin gandi fof min subalbe amin gandi askoji amen fe wana dum do won hen ko dum tan jangini ay ala fof ko jidigal si subalbe ko lo jidigal jangal e ko adi dum kadi lasli to jidigal ngal enen fo jiduno bon en certain moment dum do ji lawol almani ari dum wodi Abdul Qadir o do birne batti wade des choses pareilles et bon min ça m'intéresse pas ben andi tan kam ko jaltum ko adam donc ça me pose pas de problème an ngona ka torodo wala ka dum do sam j'aime pas que ti tatal dum do e torda dum ma won digi histoire ne jogi do fudi min ne be jogi do punmi jewata tan ko hol burdo woddude dum fudi hol burdo badade adama eh hol ettude goddo ko don tan wonata hala ka kono enen fof njidi afrique aduno fof jidi safal be mum dum do fof ne jeni jidi ko dayer ko dum burana wi sa jabani dum fusiga jabani heddi ko wittoji holko jidu den eh mbitta ha jogoda lawol latungol dum woni ko wiyete lawol sanad clair ha mbaba yitude exactement ngudo cagn holno ngu waano pour renforcer woni wana ustude pour qidude no yetono kadi nangondiral men parce que en am men et cetera des choses pareil contre dum do quelqu'un d'autre ci mo yida jiddo sarde en voilà jiddo sarde en ni adana en dum do gede diine wala koy non gede dum do en tawada base hen en adda fitinaaji wala koy non bon histoire mo kalta o mi wawa halde mo sona mi heba ko kalta fof woni mi wawa wiide mbeɗe basor tan e haala mi nani ɗum walla ɗum ɗo en nannanti ala adapte vidéo mi heɗomo somi heeɗima mamo mi ƴeewa neɗɗo kaalowo koli kanko et cetera ɗo noon sange mbeɗa wawi ɗum jabade sona ɗum je préfère ne pas répondre à cette question. Salam rahmatullahi wa barakatuh dental sunna rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam Seydi Ndiaye machallah vraiment donc Hamed Niass haalino vidéo o ni vidéo min kam o ɓoccitimamami mi meeɗi tellindemo dental meɗen to oɗo wone wiide sohlani kono min kamo perdiri kam wawi noon tawa yimɓeɓe wonen jogiiɗomo ɗo ene tellinomo ɗo wallahi Abou salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere eyyi omo jogui sanad ko enen donki famde sanad o ko firti eyyi
sananda o ko chapande tati e jeedidi neddo en kalin dum ko no en dunki famde kadi ha joni exactement ko biya sanad ko woni chapande tato e jeedidu neddo on woni sanad mako sanad firti ko challalal adan di sadadi challalal woni ko biyen chain ko chain de transmission c'est-à-dire min mo jettumi on mo jetti o mo jetti on mo jetti haado nelado dum eyi parce que kambe ko waliyagal to bangé jidigal to bangé emdam ko dum woni be kala tay e minen subalbe ko non min bay mi anda ko gonda e dum do jettata ko jay kono mi anda exactement ko gonda e dum do e kille men fuuta kala fedde kono kam sanad men ko sanad ko asko ay ko way kono asko ni ay asko a wawa diwde do tan paya do par exemple min sobe askina horam faade jagan jay par exemple beden di beda way askina dum donc en ce moment-là mbeɗe jogi jibinɗo mi o d'abord ngaddottomi enenam ma woni to bangue dewol ko toon paami toon walla to bangue gorol ko toon paami toon eyyi bangueji ɗiɗi fof mbeɗa andine ɗum nini kono bangue gorol ngol ne waɗi rupture ne waɗi taƴere e neɗɗo perɗo jolof directement ari ɗum ɗo nokku mo kalami o ɗum ɗo nokku biyeteɗo Nyanga Idi donc ene wiye Nyanga Idi donc ko nokku ɗum ɗo biyeteɗo to no wiyatano kadi sokku donc ceernaji goto nan toon ne wiye ceerno Adama Gueye donc yimɓe fof ne gandi ɗum donc koye waɗiyaɓe tijani jeeya walla wiyoɓe ko ko waɗiyaɓe tijani walla jaggiraɓe ko waɗiyaɓe tijani on peut utiliser n' importe quel terme qu'on veut donc ko haala tan woni ɗon donc haala ka noon kadi lelorto tan kono foti haaldede ni joni noon kanko ɗum ɗo tulde gaale nokku biyeteɗo tulde gaale o ko ɗono ummori omo ummori jolof ɗuma min gandi ɗum min jogui sot histoire la ko jayɓe galle amen galle jayɓe ko ɗon wonti cuballo kono ɗo laslito wona cuballo wonno donc ko koye famille royal Albori Ndiaye ko heno jeeno voilà nde laamu ngu ɗum ɗo jolof fusi nde ko ndeno ɗum ɗo ari comme no Albori mba Ndiaye añum de woppi laamu mum yeehi ma yoyi hedde côté Niger o walla koye noon histoire mum ne woodi ne anda donc ɗum ɗo woni sanad ko asko kaari jibini kaari ha yetto ɗo jiɗɗa haalde ɗo par exemple jaajan jaay ko ɗum ɗo woni sanad ko ɗum ɗo tan ɓoggol asko eyyi an joni bamma won jibinɗo ɗum o debbo e gorko onne won debbo e gorko jibini ɗum on won debbo e gorko ni ko noon wayata fa e dow ɗum ko sanad woni ɗo ko sanad ko forme sanad ha yetto noon ko jiɗɗa haalde ko hol tawtoraɗo oɗon yonta ko ɗo woni haala mawka donc omo jogui sanad mo waɗi ko gonga ko fenade ko ɗon woni haala ka min gartu hen somi ɗumnima mi ƴeewoy sanad o nana winda e wiyatano kadi aɓe jogui site goto ne wiye ɗum ɗo tijane.com donc haalte toon ko nan o faate laawol ngol sa yi toon aɓe gaddi toon sanad ɗum ɗo kadi la généalogie anan de ɗum ɗo de Cheikh Ahmad Tidiane sa limi mbiɗa sikki meeɗi wadde ɗum kam to henne no wiyatano kadi paɗe ko to Tidiane Tahtal Niger ko on woni sanad makko ha yetti nelaɗal voilà eyyi ko taanire ko taani ko jaati ko jatan jaati ko et cetera ko ni o heɓiri ɗum ɗo histoire galle mabɓe des trucs comme ça joni noon jokkiɗo e makko fof jokko e makko ɗum ɗo e oɗon sanad ko ɗum ɗon woni ɗon ko jiidigal wona ko enɗam woni ɗon voilà ko ɗum o créé ɗon walla taw ko gonga donc askoji wona en mbawanade ɗum ɗo kadi yeddude askoji par ce que awa yeddude galle janano mbiya wona ɗum ɗo enen fof kam lasti men ko Adama c'est sûr que Adama enen fof jiide mum enen ɗi fof jaltu men woni Touba ko mum woni ɓaleejo mum et cetera ɗum woni ɗo Allah wiyata inna halaknakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum chuuban wa qabaila tar donc gotta halaknakum ko lasli o ko Adama e Hawwa sa yeehi to henna no wiyata kadi misra ɗum ɗo kadi Adama Hawwa o ma taw ko Osiris et Isis voilà en kaalino ɗum ɗo ñanden e mbaɗin darse ko faate Osiris et Isis ñandarta e mbaɗi ɗum en tout cas en gaɗi jugement ɗum ɗo d'Osiris Osiris hoorema ñaworema ko ñande darga anan de e ɗum ɗo en mbaɗi darse mum so yimɓe keɗa ko kalanmi ko mbawa famde exactement falte ko par ce que ko kalanmi ko jangde regodirde hen gueɗal foof mbiɗa wawma ruttude ko kalnomi adan pour famminde m kono foof nana ko ɓuuri hen hewde nan YouTube voilà eyyi ɗo men mbaɗɗo ɗum ɗo men jiiɗo généalogie ɗum ɗo kadi ko mbiyata Hammar Dial ceerno Hammar Dial ne haala ɗum ñande foof donc wonde mo jogui asko makko ha ɗum ɗo kadi nelaɗal ha nelaɗal e donc neɗɗo foof wonɗo seŋi to bangue ngoɗon asko kono ko calcul aji ngaddata ɗum
voilà ko il faut neddo jogo gandal to bangé dum do kadi calcul pour wawde famde no foti lombi hakkunde do et cetera par rapport une moyenne gandal donc moyenne kadi mo ligoré voilà donc hay nela dal so sam hali dum to bangé ngourdam djuldu bi xel wodo ko djuldu donc kalten ko askoji djulbe woni ko hakkunde no wietono kadi 70 ans et 60 ans hadith ko ne erdu ngari hen parce que son yew mbere way yif de moy bukhari wala muslimen c'est-à-dire ngourdam leñu wala woni ko hakkunde dum do chapande djegom et chapande djididi dum woni dum do dum donc sa djetti moyenne o wonako 65 ans 65 ans à peu près net hewi wourdi en moyenne ko dum woni do donc en wadi non plus 3 avec l'évolution dum do de la technologie etc pour y aller 68 ont moyenne o etc donc kadi anda ko dum woni voilà dum ko avec l'évolution dum kadi safar wuji et tout comme ça den yimbe bawna safru ko yumen etc may bene kewi etc kono en mbawa tinde den maybe ne kewano parce que la communication comme internet hande joni maybe den ne bayno leedi voilà kono neddo no way may do noxo do en wala dum do til conseil go tinta do joni en do mayre etats-unis bi bima o mayi o mon ara way wala endo wala do way wonde aduna he du kala dundi aduna he donc fit communication ko beedi donc information faamu to bangi kabaruuji ko beedi hande aduna hoddi il faut ganden aduna hoddi voilà jonne ko hoddi non cela veut dire que kala ko kee be tina voilà be tina do jooda de suuta mala dum den ala waawa ko ma danno da e ko ma jaha e nokkuuji et cetera pour andude dum don dum woni defte gardanteje bindade kono joni kay hande dum do gande fuf nan do ne der suuduma hedan jogi hedoro ko escale jogani dum peje wala de trucs comme ça pour femme dum et cetera ko dum wadi ma en gardo genealogie o anan de woda ko kalden hen exactement no be kaldin wana yeddude asko ngono dum do wana gonga wala tri comme ça kon kam men gaddu neddo askinir hore mum voilà ngannen cheikh tidiane holno askinir hore mum voilà wala askinobe cheikh tidiane be holno be ngaskinir cheikh tidiane en bi yeyi ha yalti koy hasan yalti dum do kadi aline e dum do kadi fatima kanyum dum do won don ko nogas njol dum woni ko be calcul sa etti non do cheikh tidiane e ko yalti mum fay gayen wona sappo dido ey hay khalifa hande garnodo senegal mi yalni on dum sa limi gila nelado faade dum do kadi o do tawata ko chafan tato en jidi do neddo tuggi o do khalifa biyetedo hande o ha nelado mo be gaskini koy mo no donc cela veut dire ko dum don woni jidigal makko wala jaltugol makko e nelado kaltengol dum don so neddo fami dum ma fam la wongol parce que la wongol dum don woni samad dum ay dendi simi nani dum do réponse ma o ko wawa jabat dum wawa jabat tant que mi hebani video ha gandu mi kalo mo biyata o ko den baawal mi wadde enquête mi anda exactement ko baawmi halde e ko nandira ko sona dum mi wa jabat parce que sona dum ma dawa nadde erreji hunde ko wiya haala ma walla haala ka an anda no halda dum ni dum don wontar kadi fenande e wontar ko nannanti mi wawa halde neddo woni pijjani yam ko mum woni dum do so wona ko jogimi ko laabi ko be rabi jabat e ko halte e mum voilà ko non min c'est ma méthodologie c'est comme ça que je procède so mi yi kadi quelque chose à dire je n'ai pas dum do la faiblesse dum do kadi wala dum do loré haldi dum hadum laba no gandirmi ni no famirmi ni parce que je donne mon avis par rapport à une situation gandade et dorno commune.